tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Samba Alusa jammi Bamburu gurela sarɓe mamaje gurela gobi bowela jowela kanape bokhoma a nyamanari ba fata fas kon waktu yoni hato tata Cheikh Oumarula Foutiyou Tall kame haalirde jabige ene jeeya e gardidi kabruji mena caggala moɓodiral bannugal to Matam moɓodiral timmugal waɗi tan to Kanel kene fota wonde sappo e ɗiɗi commune to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli kame ambassadeur mo leydi Sine jaɓɓima kene fota wonde 50 ujunere ballal iwgal ton to leydi Chine ko fate banggue vaccin taweteɗo hande e nder leydi Mauritanie to leydi Mali fedde witede yero wulo debu oɗo sa erima ɓiɓɓe malinaɓe kala nde moɓodirta ñande nogas e jeegom nduɗo hen lewru to Bamako ngam wiide yiddeɓe oɗo saha mo gonen ko koninkoɓe leydi France kame koninkoɓe jaam taweteɓe e nder leydi ndi kala nde mbawata yaltude leydi mabɓe to Guinée Conakry cukko jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Russie yettima tan to Conakry to galle Sékou Touréya hakkude mum e Alpha Condé cifande jonde ko fate banggue cellal ɓalli sifama toon to leydi Côte d'Ivoire dadiɓe marin ɓe leydi France e nder maaje Golfe Guinée teɓima kene fota wonde tonuji jeegom taw ko huuɗo bonko ko kabruji mena manaw en ha toon to leydi Niger kame Gabon ha to Tchad toon to Congo kame Tanzanie ha toon to Libye kam ene wondi e Brésil kame France musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Djiby Sy ko safriyanke safruji finatawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo ƴewgal moƴƴuɗol lorgal laaɓaɗo halwa wali kodonteɗo golli koro sama Ramadan ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibroma ndogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe ronkuɓe resede e rewɓe wonduɓe e rafiji kewɗi goɗɗi ceerno Djiby Sy ne safra worɓe usraɓe gorago ɓe ngala maniyo ɓe mani mumen moƴƴaɓe joguiɓe maniyo cetta kala ceerno Djiby Sy ne safra jomum ha yito hoore mum ceerno Djiby Sy ene safra musidɓe tedduɓe ceerno Djiby Sy ene safra yimɓe wonduɓe rafiji kewɗi omo jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisalla omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala neɗɗo to woni ceerno Djiby Sy ene wiya neɗɗo kala to mbawɗa wonde e leydi oɗon mbawi gollodade ha jiɗɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e tati rafine yalta e ɓanduma ha laaɓa fannu keddiɗo sa ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e jeenayi rafine yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy dendagal rafiji ɗi mbawɗa wonde so tawi a yennama ka miskine Allah mo safruma ha mbiya wen so wona gondude rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wakliti walla janowo barogal ko ɓe ɗiɗi woni ko safrita Allah me o keddiɗo kala mo safruma ha jittuɗa hoorema no hannirta ni ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tour e oɗo saaha joni tawe nder Nouakchott base makko mawɗo ene tawe to legal ne tetta sara jeere ne tetta so tawi ari a yettima ɗon so mawɗo so suka so pullo so capato so sarkule mo mbiɗa base ceerno Djiby Sy foof ma holle ha no hannirta ni dendagal legal mbawɗa wonde Nouakchott sa ƴetti taxi a wi ɗum yo nawe to bureau ji ceerno Djiby Sy ma adde ha yettinma ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 47 22 80 84 to leydi Mali kadi omo jogui toon base makko e français makko woni toon ko miñi ko biteɗo ceerno Samba Sy wonɓe to leydi Mali mbatta ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ene wiya en mbaɗɗen dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie
Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musibe tedduɓe jaslari nogase nayimboy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase go yonti kabruji men e ɗemgal pulara ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon to karalagal to ko musidɗo men Saydou Abouba wonande ɓen yeɓoɓe Weltare TV ton to hello meɗen YouTube kabruji men ɗemgal pular leydi Sénégal no wowi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo gendi leydi Sénégal kala subaka so huccidde ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen mboros diñiɗo e windere nde kala ɗo yarata e nder leydi Sénégal ujunere e temedde jeenayi e jeegomo woni ƴewdaɓe subaka hande o tawani jogui oɗo hen mboros ko temedere e capanɗe jeeɗiɗo e jeetato teskama hanki ustinoma no fewi kono subaka hande o ɓeydima tigui rigui so tawi noon ko ɓeena tawaɓe ne jogui oɗon ñaw ko temedere e capanɗe jeeɗiɗo e jeetato hen capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo ko memodirnoɓe e wondunoɓe oɗon ñaw temedere e jeeɗiɗo ko raɓaɓe andaka raɓe ɗumen kene fota wonde temedde tato e nogas e jeenayo neɗɗo keeɓi cellal mumen keeɓi cellal mumen capanɗe tato e goho oɗo saaha ma ballite e fofando ñalawma hanke o yimɓe tato mbasi hen pittali mumen ha joni keddoɗen koye oɗon mboros jeeyi sababu ha Sénégal oɗo saaha ene fesa yimɓe muɗum ngam haɓade oɗo hen ñaw biyeteɗo mboros woni ñakkade taw ko ñak ko fate banggue vaccin oɗo hen mboros jeeyi sababu hayso tawi woni ene waɗi ñiŋoje teskama e ɓeto ƴettago kala yimɓe nayo so tawi a ƴetti ɗumen hen yimɓe tato ene jaɓa vaccinade oɗo hen vaccin mo coronavirus ha joni koye Sénégal keddorɗen caggal nde khalifa général mo murid itti seti mum hanki timmuɗo ngam yaɓande Dakar ɗum ko ñalawma hanki o joɗodade yoga e landaji lundo kame société civile ngam addude koyɗe jaam ngam dogde koyɗe jaam beele jaam dumir nde wata arde leydi Sénégal ha tende seppoji jawtunoji ɗi e hunade ko hunino kene fota wonde capanɗe 5 million ngam tottirde ɗum wonande ɓen jayiyaɓe e nder ɗiɗo hen fitinaji ɓennunoɗe e nder leydi Sénégal ko wona ɗum ko ɓen landaji lundo kolliti yiddeɓe oɗo saaha mo gonen ko horeji leydi Sénégal nde yuɓɓinta ko fate banggue sumgoji taw ko mairiji e nder ndeɗo hen hittande yuɓɓina ko fate banggue sumgoji sarɗiyankoɓe hittande ujunnaje ɗe nogasi ɗiɗi beele kadi sumgoji ko fate banggue horeji leydi yuɓɓinoye hittande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayya to Sénégal keddana joni ma en jaaha toon to Kanel Fouta tonne kadi coordinateur wonande gardiɗo mouvement APR woni Mamadou Talla jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue jangde moɓodiral kene fota wonde 12 commune taweteɗo e nder département mo Kanela ɗum noon mbiyena damga ferlo jeeri kame dande mayo kala moɓodiri toon to Kanel oɗo saaha ngam hollirde aɓe jooɗa wonande yaadu hoorejo leydi ndi kadi aɓe ɗoftodiri e muɗum aɓe cali kala ko fitinaji ene mbaɗe e nder leydi Sénégal to Italie teɓama toon ñalawma hanke o Sénégal naɓe joyo ene wonde suka jeyaɗo toon to leydi Côte d'Ivoire kamɓe noon ɓe nanguira ko wadde contrefaçon ko fate banggue yoga e marque jeeyeteɗe nder leydi ndi ko wayno nik kame Prada ha faynma Adidas kame Fila ɗiɗo hen kala aɓe jeeyi ɗum e jeere noir tawetede toon to Italie taw ko kamɓe pewnata ɗum ko wona ɗum ko tawama e mabɓe kene fota wonde million ngaji ɗiɗi koppereji euro so tawi wattama e CFA ma won milliard koppereji franc CFA kame temedde ɗiɗi million oɗo saaha ɓe tawe e juuɗe dadiɓe ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en garte ɗiɗo hen tanaji musɗi ɗiɗi baɗɗi e nder leydi Sénégal ɗum noon ko toon to Mbour eno ko biyeteɗo yebbo ɗum noon ko suka debbo biyeteɗo Ami Faye jarannoɗo e duuɓi 17 taw ko gonnoɗo classe premiére kam tigui tawa ene welta e lekki heddudaki e wonki mum kono ɗo hen ɗo gonden andaka taw holko jeeyi sababu yaltude mo aduna leskoji noon ene jokki hen goɗɗo kadi bartiɗo en andaka taw ko bartiɗo walla ala taw ko joomum ko liggaɗo waɗira noon ko wonde kala leskoji ni hen goɗɗo tawaɗo ene welta ko toon to Touba e legal bitegal Daaru Marnane kankone ko mécanicien métallique kankone tawati ko omo welta taw kadi wonani tan balɗe ko resi oɗo saaha kankone andaka taw holko jeeyi oɗon sababu ɓandu makko ne tawe to morgue hôpital Matalibul Fawzayni leskoji ene jokki hen ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en kaale suudu ñawore nde leydi Sénégal oɗo saaha nana himmirani ñawde wonande ɓen
tumanoɓe ene jokkodirnoɓe pelle ceɓɓitiɗe bannoɗe janguji mumen ñalawma hanke o Mauritanie naɓe tato nanganoɓe e nder leydi Sénégal darima hanke yeeso suudu ñawore taw ko tumanoɓe e jangu wannogu hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom ton to Wagadugu ha Fayma ton to Grand Bassam hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ɓen Mauritanie tato tumaɓe darima hanke e yeeso suudu ñawore mabɓe disnama ɗo ha lewru fandu ma ñawore mabɓe artoye hena a joni koye Sénégal keddoɗen collectif ko fate banggue moɓodiral cetal darnama toon to Amérique ngal cetal noon darna ko yidde wallude oɗo hen sukade biyeteɗo Adji Sarr mo ganduɗa tumɗo wonande gardiɗo landa Pastef ene yani e mum ene waɗi mum gueɗe ɗe aada yarani jeeyi sababu oɗo saha ngal cetal haala maggal ene haale ma en garto hen so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen labde oɗo hen sukade bo wiyete ko Fatou Kiné Ndiaye soɗon ciftora kanko woni nanganoɗo dumunna jewtiɗi ton to Bowal laaɗi diwoje ngal Casablanca taw nanguira ko koli bannoɗo ko fate banggue drog taw kadi koli o rokkunomo ko suka gorko goto biyeteɗo Massuko Mbenge ko on tigi caggal nde taw kanko noon o andano ko drogue woni hen taw kadi ganduɗa ko janggowo yarata ko duuɓi nogas e ɗiɗi ko toon o jangganno taw ko deuxiéme année makko université inno artude vacances mum e nder leydi Sénégal nden ari ha to Bowal laaɗi diwoje ngal Casablanca ko ɗon tigi police mo Casablanca haɓatoɓe ko fate banggue drogue nanguimo caggal noon nde leskoji mbaɗa hen e ballal ambassadeur mo leydi Sénégal kam e wone yimɓe mbaddi hen ha so gorko foti mum waɗa e réseaux sociaux hawe jagguede jaggama ñalawma kene wonde yimɓe ɗiɗo woɗɓe toon to wuuro wiyetengo Agadir eɗen mbiya tan ɗannotoɓe kala ene mbawiri hen taade koliji ɗi an ganda woto nawe nde tawno koli kala ko hunde ene mofti hen nde tawno dokkoma koli hewani uddidde ha jeeya hayso udditi ene gasta won gueɗe goɗɗe poɗɗe somade nder ɗa anda yimɓe hewɓe ne mbomo hen taw mbomoto koye nder ɗiɗo hen fannoje to leydi Gambie police mo leydi Gambie holliti nangui kene fota wonde no gas suka taw ganduɗa ko addunoɓe fitinaji toon e nder leydi Gambie taw koye nokko biyeteɗo Sanyang ene tawe e nder kombo e hoore mum ɗum noon ko caggal ñande jamma 14 ene jofi 15 ndiɗo hen lewru suka biyeteɗo Djibril Seyya taw ko ɓiɗɗo Sénégal najo awowo caggal kayde poñardi toon suka ɓiɗɗo Gambie najo dañi noon fitinaji baɗɗi e ngoɗo no wuuro ha gandal laaɗe Sénégal naɓe awoɓe tawete toon kame cuuɗi men kala duppa hen dañi kene fota wonde 1.6 Sénégal naɓe dogi moloyi kene wona kilométre uji 6 hakkude ngoɗon wuuro fade toon to Sayanga faade toon no gam moloya toon e nder école aji guddi toon koye mumen caggal noon waɗi fitinaji mawɗi no fewi oɗo saaha ene teska jaam fuɗɗimata toon kono kadi caggal nde jagorɗo kalfinade awa mo leydi Sénégal yeehi dogi hen koyɗe jaam beele jaam duumiɗo ene wawa artude toon ayo mi dañi bela mi hirnama bela ayo mi joftay bela ayo bela ayo mi dañi bela docteur Djiby Sow safriyanke wettiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow ene jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe Mauritaniaɓe kala ñande no gasiɗinde ɗo hen lewru mawo taccugoɗo hen maayo o yaɓana toon to guende Mauritanie holngon wuuro ngo docteur Djiby Sow fayi o fayi ko nokko biyeteɗo tumbel noon waɗɗani guuriki o jippoto galle ceerno Harouna Daouda Ndiaye kala jiɗɗo yiide docteur Djiby Sow ene tawi Mauritanie oɗo saaha heblo no moƴƴi ɓoyata ma docteur Djiby Sow yaɓanto wuuro Magama eɗen gandi Magama ko wuuro manggo hettinago ɓoygo sabbade docteur Djiby Sow safriyanke kumpitiɗo ñabboji cuuɗiɗi e nder ɓalli siftindon docteur Djiby Sow ne safra ko wayno nem kiis fibron hémorroïde cuuɗiɗo e peñjo kala hémorroïde neɗɗo dunkude ɗesnude kono kadi ɗutowo koyɗe musoje ko wiyete rewam kono ne kadi asma fode docteur Djiby Sow accani hay seeɗa docteur Djiby Sow ene jogui siroji ballitoji gorko on jaaɗa ha ustora taw kadi siroji ngala rewam pewnira ko leɗɗe men gaɗanteji ɗi docteur Djiby Sow witti ha heeɓi hen ko laaɓi
sari hatu Wourossogui pharmacie docteur Djiby Sow ne tawe ɗon kono ne kadi toon to Kidira ha fayma toon de Dakar Keur Massar arrêten kala hen noon no jiɗɗa hebde docteur Djiby Sow mbatta ko 00 221 77 244 92 81 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa 00 223 numéro Mali 70 85 72 47 walla mbaɗa 00 221 77 924 16 81 nototoma ko ɓiyeteɗo Makka Ban walla mbaɗa 00 221 77 972 56 17 Yaya Ban Dakar nototoma mbadden danɗo faade docteur Djiby Sow. sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie no way wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie kala kikiɗe so huccidde ɓesguji leydi mum andinaɓe oɗo hen mboros coronavirus ɗo yarata e nder leydi Mauritanie wo holliti hanki ujunere e temedere e capanɗe jeenayi e tato woni ƴewdaɓe hen temedde jeenayi e capanɗe jeegomo e jeenayi mbaɗa ko test jawɗo ko wiyete test rapide hen temedde ɗiɗi e nayo mbaɗa ko laboratoire ngam ƴeewede so tawi jogaki oɗo hen ñaw tawa ne gondi hen ko nogas e jeetato tawa ene gondi oɗon mboros kikiɗe hanki o yimi nogas keeɓi hen cellal mumen subaka hande o subaka hande o ambassadeur mo leydi Chine en wonde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie jaɓɓima laaɗa ndi waw iwka toon to leydi Chine taw ko ballal iwgal e laamu leydi Chine faade laamu leydi Mauritanie kene fota wonde capanɗe joyi ujunere taw ganduɗa ko dos woni os ko fate banggue vaccin chinois jogorɗo vaccinede ɓiɓɓe Mauritanie naɓe gam haɓade oɗo hen ñaw biyeteɗo coronavirus ene wonde kene fota wonde sappo e tati kene fota wonde sappo e tati respiratoire ɗum ne kadi addama en gam wallide yoga e hôpital uji taweteɗi e nder leydi Mauritanie to Mauritanie keddore na joni ma en kaale gollorgal taw ko gollorgal British Petroleum ɓe hanki ɓe gudditi galle mawɗo no feewi to ganduɗa galle o wonno koye mahede guila hitande ujunere e hakkene hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi gam heblo ko fati e banggue pétrole kame gaz Mauritanie ene jogori gollade gaz mum kame pétrole mum ɗo tan e duuɓi seeɗa garoji ɗum jeeyi sababu oɗon galle caggal nde British kañum e hoore mum tigi rokkiri oɗon galle hanki uditi on galle beele wona galle heblo sukaɓe hewɓe mbawa heble jafoɗen sukaɓe hewɓe mbawa heblede hen beele kadi mbawa andude ko pétrole kam e gaz jogoriyade e nder leyɗele mumen e tawtorede oɗon ñalawma jagorɗo kalfinaɗo pétrole biteɗo Abdissalam Wuldu Mohamed e Salem e tawtorede yoga e khalifaɓe wonɓe ko fate banggue udditgol oɗon galle gouvernement mo leydi Mauritanie holliti wele mum woni belema mum no feewi faade laamu leydi Arabie Saoudite ɗum noon ko caggal nde huwa Arabie Saoudite hoore mum holliti ñalawma heccanke o oɗo saha kala ke ene wiye hare fitina e nder leydi Yemen ma dartine ha laaɓa ha wiye ceer koyɗe jaam dogue hakkude hobela mo utsi kam e laamu leydi Yemen beele jaam duumiɗe no wawa artude siftinde on laamu leydi Yemen wonno caggal mum ko Arabie Saoudite so tawi ɗon ko rebel o wonno caggal mum ko leydi Iran kono ɗo saaha mo gonen ala ɗo yano artiɗo wonno so wona tan kareli kame ƴiƴiji e yimɓe hewɓe mayɓe hen leydi yaltiri caggal jeeyi sababu o saaha Arabie Saoudite holliti gueɗe kala ma joƴƴine leydi Mauritanie holliti belema mum e nder ngoɗon miijo yaadugo e jamano ha joni koye Mauritanie keddoɗen ma en garte ko fate banggue projet ji taw ko heblo kene fota wonde temedde tato suka woni gardiɗo chambre commerce mo leydi Mauritanie holliti oɗo saha wonande ma Mauritanie heblu kene fota wonde temedde tato suka ɓen temedde tato suka noon keblete koye lebbi nogas e nayyi woni tan duuɓi ɗiɗi e ballal chambre commerce mo Paris ha fenma to Marseille kala ngol keblugol noon ɓe keblete koko fate banggue golleteɗe e kaggulaɗe woni tan port mo autonome mo leydi Mauritanie woni Nouakchott beele kadi sukaɓe hewɓe mbawa dañde karallagal e ñeñal kesal juɓɓungal jaadugal e jamanu beele mbawa gollade e mbawa gollade e poruji mumen ha joni koye
Mauritanie keddodena ma en kal ko fate bangi jagordo golle ha hande ko fate bangi heblo jagordo golle kam e coftal balli taw kam e coftal balli holliti woni wuldu Sidi Ahmed Talib wuldu Sidi Ahmed holliti horejo leydi Mauritanie Mohameda wuldu Cheikh Al-Qazwani holiti ma darno fo goto woni kes goto to ma darno kesuji ɗi taw kesuji ɗi kala koko fate bangue wallidde wonande ɓen jangguɓe métier ha keeɓi seeɗan fagoji men walla ɓen jangguɓe ha keeɓi diplomate uji mumen taw koye université ji beele mbawa nadde e jeereji Mauritanie mbawa gollade taw wona tan ene payito e doole men walla payito e poste uji goɗɗi ɗum noon ko yidde wallidde ɓiɓɓe Mauritanie naɓe ha mbawa yaltude e caɗele e wiide jagorɗo kalfinade golle kam e coftal ɓalli to Zouairat ene tawi nder état mo Trésor Moura dadiɓe taweteɓe toon teɓima goto jeeyowo drog jonɗo no feewi on weddama kaso haala arti deeƴi beele kadi leskoji ne jokka caggal nde ɓatakuji kewɗi jiiya ene yalte on jeernoɗo oɗon drog jonɗo no feewi haala hewani heewi tan koɗo sa ko lesko beele ɓeena tumaɓe ene jokkodirno e on ɓe kamɓe kala ɓe mbawa jaggede somelek ko catala tammingal ko fate bangue kuɓɓama leydi Mauritanie ɓe kolliti batu mabɓe hanki walla ni hecci hanki hakkude mabɓe yoga e mairie ji taweteɓe e nder Nouakchott yiddeɓe oɗo saaha mo gonen ko minde campagne addude leelawal yoga e boli Nouakchott gam teskede yoga e boli ene niɓɓiɗi no feewi so ya jamma ari hay goto susata rewde hen kono kadi ɓoyata maɓe gummin golle mabɓe woɓɓe seppuɓe wuurɓe e niɓɓere ko taweteɓe toon to asaba e nokku biyeteɗo Comkor ɓenne kadi kolliti metti mumen no feewi ñalawma hanki o ɓe duppi ponoje mbaari booli gam hollidde kene woni joni lewru ɓe guuri tan ko niɓɓere kuppiraji coura kuppiraji ndiyama frigoji mabɓe kala boni liɗɗi kame tew ala kala ko mbawɗa moftude ha pandina o saaha mo gonɗena sen gewi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali fedde wiyeteno yero wulo debu e garde gola biyeteɗo Sidiki Koyateɓe e rima ɓiɓɓe malinaɓe nde moɓodirtan no gas e jeegom nduɗo hen lewru ndu gonɗen tan to Bamako place mo mbiyata place jeune sukaɓe de keewi fottidde oɗo saaha yiddeɓe ko seppo manggo no feewi ɗum noon hawrata koye aljuma paaɗoɗo hen no yiddeɓe ko wiide koñinkoɓe leydi France taweteɓe nder leydi mabɓe kam e koñinkoɓe jaam lafaji mbulaji ne mbawata yaltude leydi Mali ha laaɓa caggal guila tan ɓe ceeda e nder leydi Mali haɗo ɗo gonɗen so wona ko ɓeydi bonande e nder leydi ndi ala kala ko yatiri hen caggal ɗum noon yiddeɓe oɗo saaha ko ɓen Barkhane kam e ministre mo loni kala ne mbawata yaltude leydi mabɓe ha laaɓa ha wiye ceera ha joni koye Mali keddoɗen caggal koyɗe jaam islamique Bamako woni Mali ɓen caggal ne dogi koyɗe jaam hakkude e pelle goɗɗe ko wayno tabita bla kam pelle goɗɗe kala caggal ne dogi koyɗe jaam toon to Farabougou no eɗen gandi ko wuuro uddanongo kene wona lebbi nayyi caggal teskede hakkude dosso en kam e fulɓe taweteɓe toon ene hewno caɗele no feewi kono ɗo saaha mo gonɗen finoɓe toon ɓe kolliti beelema mumen no feewi caggal nde wuuro ngo uddita to Hombori ne tawi nder mofti toon ne kadi ko attaque goto wanno toon jaaduɗo e piyande taw waɗi koye koninkoɓe ɓe Barkhane kam e laafaji mbulaji kam e fama en hollitaka noon ɗum no wanno ko ñande nogas e ɗinduɗo hen lewru kono noon andaka so tawi won wasɓe en pittali men jayde leydi Mali hollirani noon kono fiyande wonde ko attaque ton to boni nden attaque boni hakkude e Douenza to ne kadi ko piyande mawɗe tina toon kono hollirama wonande ɓen joguitiɓe armeji hewɓe hen naggama kaɓirɗe men tettama woni hen kadi elminama jalti hare ha laaɓi ko wonani ko koninkoɓe jeeɗiɗo jeeyaɓe fama gañima hen nawama toon to hôpital tawete toon to sévère ha joni kon to Mali keddorɗen gonnoɗo hoorejo jagorɗe britannique woni Tony Blair tawama toon to Bamako ɗum ko ñalawma heccanki o wodañi joɗoɗade hoorejo leydi ndi woni Ba Ndaw kam e Mokhtar Ouane hoorejo jagorɗe leydi ndi kam yoga e jagorɗe tawtorede yidde monoɗo saha ko dogde koyɗe jaam hakkude laamu ngu ko fati banggue sungoji payari oɗo saha ma artoy ko fati yoga e conseil aji gam rokkude ɗum laamu ngu beele jaam duumiɗo ene wawa duumade e nder leydi Mali Mokhtar Ouane ko hoorejo jagorɗe leydi Mali dañi joɗoɗade ɗum noon ko ñalawma hanki o Mohamed Salema
Mohammed Salem woni gardido ko fate bangi Mohammed Salem ana deva woni gardido misma mo loni taw kam jodini tona fedde ngwatago windere manda mum gasi halabe wi cera hankino wadama décoré par horejo jagode leydi ndi ngam wiide leydi Mali odo saha yebe ngone jama sengi wi to leydi Mali koto Guinée Conakry cukko jagordo hakkunde leydele mo leydi Russie kame setimum timmudo yettima ton to Conakry galle Sékou Touré yakoto nanki o dañi jododade e Alpha Condé be dañi sifde non tifande jonde ne fewi ko fate bangue nyamale butte giwde e laamu leydi Russie faade laamu leydi Guinée Conakry ko wona dum ko kadi be cifondiri ko fate bangue santé celal balli kam e armée balondiral hakkunde konin kobe leydi Guinée kam e Russie ko wona dum ko fate bangue min tawetere e nder leydi ndi kala cifande mawde kanko Alpha Condé o holliti leydi Russie ko leydi cehilagal so hili leydi Guinée tene ko leydi fimdi do file leydi Guinée ha wawa yaltude e caɗɗele to leydi Côte d'Ivoire ton to leydi Côte d'Ivoire la marine française taweteɗo maaje golfe Guinée teɓima kene foto wonde tonuji jeegom taw taway mum ko cocaïne ɗum noon teɓa koye navire goto mo caribéen navire mo caribéen navire mo caribéen tawetenoɗo e nder ɗeɗon maaje kaɗɗe ko on tigui taway mum oɗo saha noon ene tawe juuɗe dadiɓe taweteɓe ton to Abidjan kedana joni teskama ɗiɗo dumunnaji kala accident ji limtinɗi ko fate bangi immeuble uji maheteɗi e nder Abidjan e hoore mum ɗum ko ñalawma hanke o caggal seluji batteɗi ɓen mahoɓe ɗo ngabbarɗo ko ɗum tigui derguiti koye debbo goto jahannoɗo boyel mum ko ɗon on wasi fittade mum kam e wondi e werla goɗɗo ɗum ko caggal Abidjan yontere ndeɗo hennade immeuble goto derguiti toon waɗi hewɓe gañinoɓe hen Mohamed Issoufou ko horejo leydi Niger waɗi jillu mum ñalawma hanke toon to Abidjan jaɓɓima mum toon nando makko woni Alhassane Dramani Ouattara jillugo noon ko jillu yettindemo duwawa wonande jaltugol aduna Ahmed Bagayogo jaltuɗo aduna e nder nduɗo hen lewru toon to leydi France wira e nder ndeɗo yontere yawtunde kanko Mohamed Issoufou kadi ma o weyni jungo Alassane Dramani Ouattara yoɓe jogoro jam dumiɗo nde wata artude hakkude leydi Côte d'Ivoire kame Niger jokkodiral payidingal no fewi caggal ɗaccitowo golle mum ɗiɗi lewru avril Mohamed Bazoum ƴetta golle muɗum to Niger toɗɗama subaka hande o biyeteɗo Seyni Umaru kan woni gardiɗo landa MNSD kan landa noon kan woni toɗɗaɗo subaka hande o ardima suud sarɗiyeji ndu leydi Niger e nder de leydi Niger temedere e capanɗe jeegom e jeegom wo dañi hen temedere e nogas e jeenayya landaji lundo noon kañumen jalti salo ha laaɓi gam geddude kono kadi koye ballal landa laamu PNSD ko ɓen tigui PNDS ko ɓen tigui dañi walliddemo kankon mbiyete Seyni Umaru ha wawi wonde hoorejo sud sarɗiyeji ndu leydi Niger sen giwi toon to Niger koto Gabon paɗen horejo leydi Gabon woni Ali Bongo Ndima kame Sylvian Bongo ene wonde Nouruddin Bongo ɓeɗo hen woni joom suudu makko kanko e ɓiyi koye joom suudu makko kala hankiɓe pesima taw koɗo hen vaccin guiwɗo toon to leydi Chine gam haɓade oɗo hen ñaw biteɗo coronavirus ko ɗon way eri ɓiɓɓe leydi ndi kala nde mbawata vaccinade beele oɗo hen ñaw ene yatira caggal e nder leydi ndi kala beele kadi ko fati banggue gueɗe kaɗaɗe e leydi ndi kala ne wawi ittede moni kala wawa gollade golle muɗum to Tchad o wiyete ko Mouhammad Nourou Ibedou taw ko daraniɗo haqqe innamade kan woni jagganoɗo ken wona balɗe tati ɗum noon ko caggal nde o seppuno e seppinnoɓe ɓen caggal nde o seppinnoɓe ɓen seppunoɓe gam salade ƴamtugol dawal jeegoɓal Idrissa Déby Itno gam wiide koma wona candidat e sumgoji payaɗi lewru fandu ɗo kono kadi o ɗaccitama oɗo sa o fati galle makko toon to leydi Tchad gujjuɗo
ridda taw riddi ko agent goto caggal nde on yiɗi fellude on gujjo ndeke kuriɗe ngofi jani e woɓɓe ɗiɗo ɓe noon mbasi pittali men kono ɗo saama gonnen luskoji ne mbaɗe hen gam ƴeewe so tawi wonani tayade sen giwi toon to leydi Tchad paɗen ko toon to Congo Denis Sassou Nguesso kam woni gardiɗo leydi Congo oɗo saama gonen ɓafti ha laaɓi ko fate banggue ɗiɗo henna simgoji bannoɗi toon ñande ale jewtuɗo henno kala temedere o dañi hen capanɗe jeetati piccal capanɗe 5 ɗum woni ko lawɗina hanki taw lawɗi ɗum ko catal tamigal ko fate banggue simgoji leydi Guy Bruce taw ganduɗa ko jaltuɗo aduna ñande ale ɓennuɗo henno kañumne dañi kala temedere 7 piccal capanɗe 9 hay so tawi woni won e landaji lunɗo kolliri wonde simgoji ɗi yo pirte ha mema leydi siftinde ono kankoɗo henna bire Denis Sassou Nguesso yarata koye duuɓi capanɗe 7 oɗo saaha o dañi duuɓi 36 ele fo laamu so wattama en duuɓi 5 goɗɗi ɗi o jogori laamu yaade mo fotoy e Oumar Bongo o ndimba so tawi en giwi toon to leydi Congo paɗen ko toon to Tanzanie caggal nde yalti aduna horejo leydi mabɓe jeunesse mabɓe baɗanoɗo toon to stade mo Dar es Salaam caggal mum tinama jaltugol aduna pittali joyi debbo jaranoɗo e duuɓi 4 kame ɓiɓɓe mum ɗiɗo jaranguel e duuɓi 5 kame duuɓi 12 ene wondi e suka debbo jaranoɗo e duuɓi 26 debbo goɗɗo majji hen haade no gonɗen suwa taw yiitede to Brésil e nder waktuji 24 kene fotta wonde ujunnaje 3 neɗɗo mbasi pittali men ɗum ko hanki e nder leydi ndi taw jeeyi sababu ko oɗo henna ñaw biteɗo coronavirus teskede o saaha coronavirus ene ɓuuri ƴellitade e nder leydi Brésil leydi France horejo leydi France Emmanuel Macron holliti altina paɗo maɓe guddit ambassadeur maɓɓe toon to Tripoli leydi Libye Tripoli maɓe guddi toon ambassadeur maɓɓe sifti noon ɓe guddino guila hitande ujunnaje 14 gam rentade pelɓodire gonno toon kono ɗo saama gonɗen teskama jaam fuɗɗima artu toon to leydi Libye to leydi France joni jagorɗo kalfinaɗo ko fati banggue ñeñal kam e pinala kam testa tawane jogui oɗo henna ñaw biteɗo coronavirus oɗo saama gonɗen omo tawe e cuuɗi safara taweteɗi toon to leydi France musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garanɗen kikiɗe hande oɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimala ki jaam yo jaam Allah hiran en